دار القوم هايرد برال ركد عارف زين دين محمد دكاد توفيق الإله نسمنا وشي دني بسنة زين محمد كو قبلة للسالكين وحضرة. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تاني بندر عبد في إنجوري ما بي إنجتي الله في إنجتي بندر عبد. الحمد لله رب العالمين. دون وينو على كان دواء بيردو كهالر نوفوف مصيبة كالي سونار كم سيد بيلتيما على سبب ودا كهال نفرفوف سو الله هندل بيلتين في سبب كوبوين يد الله ركي عندين بسم الله فد عند دينما بغاردو بنجانتندير دو e goomu jangde ko ganda ko inde cirti kon yimbe ko gootum fimde de ko wotere golle de ko goote sinno ko dañde ni wonno hayso heblo go wadande e Madina Gounass to gawade fof goomu jangdi hanno hawre hen tawde en dañiri dani non hika fedde andinema arido goomu jangde jabbima darima darde mum tinde wadi golle mum mantinde dere balde de wi lawol no feewi jangde de wadama no hanirta ni ko jango sa Allah haaji foti gasde so nan en dañi gantu ko en dawbe jango de yewtere jango fonno wonde ko dum saabi yotobe hoorebe e der yewtere he be kawrani hen de wonno hunde ko betti en dañani haalande be law bele mbaa hawrude hen kono en ñaagima kam yeɓe garɗo hayso janngo hay sinno korduɗal to woda ko jewten en sabu eɗen nganndi eɓe jogii fayida no feewi kadi haalani no keewi fayida no feewi ɗum en Ceerno Badara e Ceerno Alhaji Baro en jorti so Allah haaji so tawi ɓe donkani haa ɓurta hay sinno korduɗal to maɓe ngara woda ko jewten en inchallahu taala ko en naftoro e nden gurdam meɗen. ewa ko ɓeydade yettude ha joni Madina fof e sifa kuɓal e legal nayre e sifa keeriri ko gonga ko Allah tan addiri min gay tawi mijotono ko bangeji goɗɗi min baddi hen ha kisa Alhaji Abou Ndiaye wimin dudal nan ɗo de jamaneere ɗo ko fewna ha gasi ene wawi hutorede kadi monsieur le maire Alhaji Baro wimin maire mi heeɗo huɓere ɗo e nder galle darde ɗo he ko ceerno e ma hanno potoɓe ceerno jippo hen ɗon ne wawi jippede komin tampanno ko fof Allah artir min haɗo min keɓi ɗon min tampani haydara e nernaɓe tini emin gara e leer kamɓe noddunomin kala neɗɗo waɗanno teddina koɗo muɗum e mbaɗi ko ɓurɗon wona bisma tan wona weltade e weltinde tan mbaɗen halisaji mabɓe mbaɗen ko fof debbo go maɗo so fof gol fof ko waɗi hen mbaɗen jettore keeriɗo no feewi ya leɓɓe moƴƴere fof noon ya leɓɓe moƴƴere ya Allah ɓeydu ngal ɗo nandiral ya Allah ɓeydu ngal ɗo jeɗidiral sikki ala yiide musidɗo ma ne dari e hunde o haalnanima ni darɗa e makko hen ko hollude onon ndendi fof moɗon ɗum noon yalno ɗum yeeso e kadi ko ɗum wonno yaadu ceerno radiyallahu taala anhu ko ɗum wonno faandare makko radiyallahu taala anhu enen fof en gon gootum enen fof yen jiidu yen ndendu haaju ndenden kuccam ndenden fof eles makko radiyallahu taala anhu
jejjitani ceerno men o khalifa o yalla jonde balɗo ko moƴƴinana en gondigo hakkude men e makko o wi kam pelle sukaaɓe wuro ɓe naate hen hay ɗum ko wiide kam koye maɓɓe jeeɗon on fof ko gotum ɗum ko wiide kam noon so tawi ko muddimi ko fof mi wiya famde haala on kam wonema fof ko gotum naate pelle hen jeeɗon hen ko ɗum saabi mi sikki pelle keɗe nanɗo ene gandi jokkodiral e mumen hay sinno ko minute lawɗo ha ɓurti kam mi wawa darade danditinde kam fof o gandi mi jiiɗi jokkodirde mabɓe kadi emin ndendi haajuji e gueɗe kewɗe emin jettaɓe noon kadde jettor soɓe jiyani loore amen ɓe jiyani wasde darade amen ɓe jiyani no yimɓe hen saaji hay was teskade fof kam ɓe jiyani mi waɗi Allah ɓe moƴƴere yo Allah nowi hunde yeeso alhamdulillahi rabbil alamin woni bandiraɓe wiɓe jeeto ka biri e almudagal kono nden toɓɓere noon ko ceerno Alhaji Baro foti yewtande ende so Allah haaji kono nden o tinani yewtande ko hande en guitima e hebdoma e téléphone kono en keɓani ne gasa ɗum haɗi mo wawde arde en ganda kam so mon ɗo wuuri walla so ara kono kam ne gasa tawa ɗum haɗi mo arde o tinani nde saabu haajum heɓanimo e téléphone kono weeto kam est ce que so yi tagal makko daraki ɗo kanko omon ɗo gati cikku makko nan ɗo monsieur le maire Hamadou Sow o ari ɗo joni kettere Allah no fewi soko Allah almudagal ko hunde wemde haalde kono kadi sattude haalde eyi pour almudo ɗum satti haalde kono mbo wona almudo ene weeɓi haalde mi anda so haala ka en nano eyi almudo no ceerno wiyata ni omo heewi wiide en o wi to banggue almudagal men to banggue yidde nde eɗen tiiɗi hen kono to banggue wadde nde yo Allah ɓeydu sutura yidde men e ceerno laaɓi cer sikki ala hen ɗum kam laaɓi cer ɗum noon ko ɗum on rafetano kisa ɗum on ko hunde haaji ɓuuri mawɗo ko ɗum kono noon mbaɗa feere ha yiɗma nde ɓuuri wonde haaju ɓe mbi laysa sha'nu an tuhibba wa innama sha'nu an tuhabba an takuna mahbuban hunde wona ya yiɗ wona ɗum won dolɗe ko ya yiɗe mbaɗa feere ha jomum o yiɗma wona gasi ɗum waɗi ceerno moɗo wi goto men kadi watta ha ande yewat ha ande hay sa amat hay sa fijat waffete ha ganduɗa kam so yama kaari kam tawa anda hoɗe an ɗum wona mere saabu so andima tan o teskotom ko ɗum won ko sohla hen almudagal haqiqa o koko cheikhna ahtian wi en radiallahu taala anhu o wi kañum ko nande Allah to yiɗɗo en no yiɗirni tawana jiɗirɗani gonna Allah to yiɗɗo en Allah yiɗirni tawana no jiɗirtani an wona ko weeɓi e fittade heɗade goɗɗo hay sinno ko Allah de keɗade kaw tan keɗɗa kala ko wima ko ɗum welma wona ko weeɓi e fittade amudu noon ko toon yiloto ɗum o yilto kam sabu ko wonde e yamirore mbo gonɗo hakkude ma e Allah o eyi gona ƴewde o ko ha wona mo ganduɗa ha wona an ala miijo ala yidde ala dillere ala deejere sona e nder makko ko yiɗi fof ko ɗum jiɗɗa ko yiɗa fof a yiɗa jaha ha jettoɗa e makko o wona jeeɓeteɗo ma
wona ñemtinirgal ma taw jeeɗa fof omo yiye e nder ma ɗum ne jeeya e ko faltino ngal ɗo dental kala goto men yiyano hettinte ko madinajo ha sunna haalani eɗen jettino yimɓe jettino e ceerno ha ɗon ɓe jiɗimo ha woni goto toon fof feeñata feeñgol makko no ɓortonen jomum ɓornoto noon jomum yarata mo jiiɗa fof ko fene danejo bonni wuteji moƴƴi ha sinno e tummi kam eɗen ƴettimmi to jomum yiya fof en hettine ko madinajo ngal amudagal noon ko ngal ñaagotoɗen Allah yo Allah heddan en keddoɗen hen kadde gurdam meɗen so tawi hande Madina wonko dañete Madina wonko dañi alhamdulillah rabbil alamin wonko dañi no feewi bon rokki ɗum Madina ko ngal almudagal laaɓino laaɓande nde ganduɗa nden ha hande barka meɗen heddi ha sinno hande ɗe mbayno mbaɗen ni ɗum ceerno Ahmad meɗi arde radiallahu taala anhu o yi madinaɓe so on ɓeydi seeɗa mbattan somdire malaikaji e beddaji heen so on ɓeydi seeɗa tan mbatta yiide malaikaji e beddaji heen on somdire maɓɓe Allah ne mbano labde on saha ne mbano laɓɓinde on saha ne mbano yodde almudagal e on saha goto fof ko ceerno haalaɓe ceerno nden ne satti mayoɗo so taw haalani ko yiyata e huuril ine en ko yiyata en la sallallahu alaihi wasallam Cheikh Ahmad Tidiane e ko nandi hen e ko nandi hen maya fo ne heewi haalde kaari he nan ɗo kaari nan ɗo kaari ni wi kaari ni wi ɗum ne hewno ɗo nden yo Allah wele ɗum nden so neɗɗo ari ɗo ne feri adorta ko galle ceerno ɗon dakoto dumunna ha anda wuro ngo ha anda ko yehete ha anda no yatinde fuɗɗo kede galle mum yaharon nden haaji o fof ko kala garɗo ko yo yantu e nder warango he natara hen yaade e warango hay goto yatata ko yimɓe fof yaadoɓe tan nden hay sa heeɓi koɗo galle ma sona ɓuuri jenngude a wiyata bisimilla ha jettama to ceerno ma yetto ceerno sa ceerno bisimilla nde mbiya bisimilla ɗum ne so ceerno ƴettima hay toon koɗo ma ceerno yiya naw on sa nawama no koɗo ma so tawi hiiri woni a wawi yiide ceerno on saaha subaka law ma adduma to ceerno kam kolla ceerno waɗa ko ari ko ɗo waali ceerno yom bisimilla walla ceerno yom yoya nde ko ɗum wonno ɗo hay goto wontano ɗon ne taw certinani holko waɗi noon min ceerno dosgan ne wiya ceerno mawɗo wi gurɗe sincide ñandarga so ari so goto ɓe waɗi koye newre jeygol ma ceerno namde holto newɗa ha waɗon yaha jeygol gurɗe sincide ñandarga so ari so tawi goto e mabɓe waɗi koye newre jeygol ma o namde kanko ceerno holto newɗa ha waɗo nawa jeygol ɗum firti ko omo huufen enen fof mo watten e sasa makko sona emin ɓurtiriɗe yalti ko enen makko gondi to woni fof to goneten inchallahu taala walla enen moƴƴere mum noon so woni kanko haaldete e men noon gueɗe men noon alay saago humpito en humpito ko jeeyeten ko ɗum saabi goto e men fotani wadde hunde taw tintinani mum joni waɗa fof taw wayno sa ɗannoto wayno sa yahat safara wayno sa ƴamat wayno sa rokkat ɓiye ko ɗum won ko wonɗo ɗum ko wonɗo ha hande sana ɓe gandaɓe walla ɓe jahata ko yeyete ko ɗum noon tigui woni haqiqa almudagal koma ko ganda a jeeya ko Allah jeeyi Allah jeeyi ɗum onon wontuma e junngo mum o on hakkude ma e Allah ko mbatta fof ko on kullitta so yima eyi ko eyi so yima ala ko ala
ɗon tan ko juri o karabi ko fof ko ha ɗon tan yalla ko waɗa moƴƴinde ɗum noon alhamdulillahi rabbil alamin ya lew ceerno moƴƴere kanko sañi nguɗo cañi ha waɗi goto men fof ene jogui haaju madinaji ma ala haaju saɗi mbiya ala wona madinaji tan ni kala mo woni hen mo ala haaju ala saɗi mbiya ala kanko o jaɓiran ɗum neɗɗo o tinnata yimɓe o tinnini yimɓe katinne tinnore wonde neɗɗo ko golle mum tan nawatama tadimtuma kala nde goppuɗa yolde e nder gurdam ma yirti taɗel nden yolde e nder gurdam ma gurdam noon wona adun tan hay latano ɗo gurdam kala nde goppuɗa yolde nde ganduɗa hadara waɗani e nder gurdam ma yirti taɗel nden yolde e nder gurdam ma ɗum o holli yimɓe kanko ceerno o rokki yimɓe yeruji o wi so tawi neɗɗo ngesa ma jeeri gasi a arti galle a jooɗima a wi golle ngala a ñalli a hiiri a waɗani haydara janngo a ñalli a hiiri a waɗani haydara janngo ɓaawjogo a ñalli a hiiri a waɗani haydara hokkama andude a ala haaju hokkama andude a ala haaju mi hatta ko hurgo ma ɗo tan sa waɗi puɗi a yarni a tinnima jarna se tan ɗi mawnat so mawni seeɗa jarna sa yeeyi kadi jarna hande haynana goto fof ma sooda haynana goto fof ma sooda mbina yiya goto fof ne jogui hayso ko bool tan waɗa hen leydi waɗa hen nana mum cohlana fof a taƴa tan mbaɗa ɗo ala soodede nana ɗum fof cohlo nana ko hande huuɗo fof hay ndiyam ma soode nam kadi ceerno radiallahu taala anhu Allah ko yiɗi neɗɗo fof jogo ndimago e hoore mum o yiɗi goto fof yo dañan hoore mum omo andi neɗɗo so dañani woni ɗaminiɗo ne satti ko rimɗata waɗa mo hirjanno yimɓe e dartude e dañde o wi neɗɗo ronkata hebda so ɓocconde gertogal ɓoccon tan so hay ɓoccon tan musidɗo ma jogi gertogal gonne wofi mbiyama walla ɓoccogel ngel gertogal ma ngel wofana ko ngel so ngal toccine dañi cofel so mawni so ngoril gostoɗa jarlel so jibini lawol goto laaɓi ɗi ma dañi ngoriji tati nayyi gostoɗa hen beeli seeɗa ma beyngel jibin boyentatane gostoɗa hen ñalel ni jarta seeɗa seeɗa ha keeɓa nayyi keeɓa beeli e baali fof keeɓa tinniɓe tinnoje fof beele goto fof e dañ wawa yenede hoore mum wawi yennade e hoore muɗum ceeɗa ɓurno salade fof ko neɗɗo yaaha ene sakka juuɗe yimɓe dokka ɗum nala sallah sallam jaahi ɗum ɓurnani ɗum o wi ayyadul oliya hayrun min ayyadi sufla junngo heedowo dow ngo ɓuri moƴƴude Allah ɓuri yidde junngo heedowo less ngo andi dokkowo on heedata dow dokke heede less dokkowo dow on ɓuri moƴƴude ɓuri Allah ɓuri yidde e dow keedowo less toon ceerno yinne yimɓe daro goto fof yo won dokkowo tawana dokketeɗo ɗum saabi nden a yitani yeloɗo sowona bayde janngo ɓuran kono wona bayde yani yelo ala ɗum alani ɗon nden mi sikki de mawɓe nan ɗo noon gandi wuro ngo nde gasa noon hande ko heewi naati won hen nde gasa gandani holko wonɗo aɗa neɗɗo yimmi ko ala ɗo woni ko caggal leydi nde daga bandum ma hanne galle ha feewa ar haala fergo ƴette banda galle mum ta ar nanna e galle mum gasi anda e madina sona inde nde ko yiɗa ɗo ko aña ɗo ko moƴƴi ɗo ko bonɗo fof joom anda so joom ari naati e rende he yaade yimɓe he jokka ko waɗatno ko ɗum saabi ñebbe ɗe pirde ɗum noon wiyata ko onon madina ande madina ɓe yo mballu arɓe ɓe addiɓe ga ko yidde nokku ko yidde ko wonɗo ko yooɗede ko wonɗo ko ndeke ɓe gañata ko wonɗo ko
nden noon onon ballataɓe kala ko jiiɗon ko way noon on pamna joomi en tan ɗum ɗo wattaki ni ɗum ɗo ala ɗo gadi won hen jetti ha ene mbiya en paamani wona ni watte ko ni watte eyyi noon e mbiya noon ɗum ɗo ko ni watte ɗum ɗo ko ni watte so enen en paamani aduna o taw ɗum fonno kamɓe goni paamani ko Madina kamɓe gonɗo ponno wonde e paamani Madina en paamatan Madina kono so tawi en keeɗimaɓe e paamno ko paami ko behe ma ballen enen wonɓe ɗo anduɓe ɗo ko ɓooyiɓe ma ballen arɓe jafno noon arɓe wona on kalde nde yewtere amine Madinaɗo yewtere amine Madinaɗo ɓolɓe gon ko enen jeeyaɓe ɗo ɓooyaɓe ɓenen ballata arɓe ɓe kala ko jiiɗen e mbaɗa ko ganduɗa alano ɗo mbiyamɓe ala ɗum ɗo alano ɗo ɓe balle ha paam ɓe gañani kon ɗo sino gayni ɓe gartan ɗo hay sino won jalluɓe taw ɓe gari ga hay ɓen pamna mba paam sabu goto fof yiiɗi ɓural mum yiiɗi moƴƴere mum ni daña ni dalma de la khar goto fof yiiɗi ɗum ala gañi ɗum nden noon tawde ko hen moƴƴere nde woni ko hen daɗangal woni ko hen dañangal woni sen panni ma pam ete maɓe jiɗ maɓe gollu so woni hande so damborde ne waɗɗo ko dillere ha heewa pipa motoji jaaha garta ko dillere ha heewa no mataw ko enen gondoraki darde meɗen so en darnoma arɓe sukaɓe men ɓe mbaɗirta noon ɓeyrta noon koye ƴe pamde heɓe paama gasi wona de ɓe gañi ko wona ko de ɓe gañani Madina ko woni ko ala eɓe jiɗɗum goto fof ne fatoro wonde Madinaji ene Madina fof ne fatoro wonde Madinaji nden ko ƴe pam tan ndeka en namdi onon mawɓe ballon ewa sukaɓe onon ɓewɗoɓe ballon arɓe joni ɓe beele foof famodire hunde he yaade hen awdagal ko ngal tan sinki en ko ngal tan ñari en ngal tan moƴƴini en te sa filti wonde almude gonguir e gonga e ma ko Allah wallata ma no nirɗa almude sabu Allah ɓuri hata jinde e ma ko ngati kadi Allah ko fo Allah ɓuri hata jinde e ma kañen gimmanɗa darti Allah e gonga e ma Allah nangata e jungo ma nawma to mum nda sa haalni hadith qudsi o wiyen Allah wi hadith qudsi kala ɓalliɗo kam fodde cibre ma ɓal ɗum foddidira Allah haala kala ɓalliɗo kam fodde cibre ma ɓal ɗum foddidira so tawi ariyam aɗa yara koyɗe ma waɗe ma mbi doga Allah haalata so tawi a fayi makko a yaajam joni jaado koyɗe yaadata ni kanko ma waɗe ma omo doga firti ko omo sohli e ma ko ɓuri sohla e makko an kay labtan ɗaɓɓin wonde a fayi Allah andarta e Allah ma yin Allah heɓitorta ma so tawi o ƴettima noon o wallima o felliti nawdema to makko so Allah haaji goɗɗum tardintama ene jaa e ko wallata hen no annene balla bandiraɓe ma heddiɓe ɓe paamani ɓe kala mo balɗa hay sohlaa goto Allah jaɓanma balla nga yetti jomum ko moƴƴireji ha keewi dañata hen nabi sallallahu alaihi wasallam ene wiya la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khayrun laka min humuri ni'am Allah feynirima hen neɗɗo goto ɓuri moƴƴandema ɓuri wandema fayida e dañde ko ɓuri moƴƴude e jawdi darinde kamɓe ne so en mbi tan gueloɗi boɗeji gasi ɗo woni ko ɓuri fayida e gueloɗi ko ɗum no mbiyeten nayi coji mbiyeten de walla ooli nayi ooli ɓuri wadde fayida ɗi wona hoɗin so en mbi tan gueloɗi ooli ɗi gasi ɗin ɓuri wadde fayida foof o wi noon neɗɗo goto tan pewna ɗum ɓuri e ma ɓuri fayida nde ɓuri hedde barke ɓuri hedde moƴƴere e daña ɗinɗo gueloɗi fof nden noon an kalnaɗo tan lawol gotol nafoore wotere o nanande o naftorode a dañi ko Allah sallallahu alaihi wasallam wi ɗon ko moƴƴere wande noon
ka diine men l'islam o ko ɗum o namdi goto men fof yo jamiro yo wonka ɗo sen mbi ko ceertemi kalata bone waɗat mano yiyata ko mbatten ko ha haɗen walla yemiren ko ma goto fof jamiro goto fof kas nde Allah subhanahu wa ta'ala o manti golleñala sallah sallam mantore o wi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar wa tu'minuna billah onon ngoni leñol ɗum moƴƴi leƴƴi fof meeɗi yaltinede yimɓe gila aduna fuɗɗa haa ɗo yarata ɗo leƴƴi ɗi fof ɓennuɗi leñol ɓuri moƴƴude onon leñol la sallah sallam to ko waɗi noon oɗon jamira ko moƴƴi oɗon kada ko boni oɗon gonɗina Allah firti goto fof ko jamiro ko moƴƴi goto fof kadi o ko boni ko noon moƴƴirta so mi iskani waɗa bal mi deƴƴi mi haɗani mi waɗi mi jamirini so tawi sukaɓe men katabaruji e beddaji he sukaɓe men en jibin mbiyen ɓe ala bawa ngare gay woto fiiɓe ni ɓe jara fiide ɓe koɓe joom hakkillaji hen haalanɓe tan ɗum ɗo wattaki ɗum moƴƴani ɗum ko ni ɗum kona ha paam ɗo pat hande wuuro ngo fonti kawuji jara fof ka e leytinani eɗen kucciri hen e ƴeewa tew sukaɓe men goni hen wona goɗɗo sen den ɗum iwat en pamnoɓe tan ɓe gaccat wona harana haydara ɓe pamde tan ɓe goppa ɗum moƴƴani yo gandu moƴƴani tan ne ceer yiiɗa ɗum ceer mi yiiɗa ɗum nden kadi miijata ɗo wuuro he pijirleji ne keewi ɗi ganduɗa ko moƴƴi eɗen mbaɗ ɗum ala caɗele kono baltade ko yiiɗa te moƴƴani kono jeni sukaɓe mbaɗa ko moƴƴani enen ballata ɓe e goɗɗum e goɗɗum e goɗɗum nan toon ɗum fof koye haala ko hokkirde habaru o tan yettinde jomumen habaru o tan jomumen ganda ko ni foti waade gueta o waade tan beele hunde nde fof Allah moƴƴere mum yaha yaadu ndu ceerno yinno wanno ndu radiallahu taala an e sikki ala ko ɗum ceerno men oɗo darani ɗum tanne kay o yiɗi o yiyani sowona ɗum o waɗani sowona ɗum nanen fof gandirɗen ni e tawi kala gonɗo e ɗum ko woni mbo yiiɗi o ko woni mbo horsini o ko wiyatno nane won haala ko yo waɗi fe no jiɗirɗa won noon tan jiya ma yiyo yiɗma radiallahu taala Allah hafintama ko nduto majjimma ɗum ceerno min wiya noon ko Allah hafini koye ɓe Allah ne anndi ɓe ɗum ɗum waɗi kala men dariɗo nendata tan ɓe jiiya ɗum ɓe ganda ɗum ɓe kettina ɗum yo Allah ɓeydane suturaji mum Allah ɓeydane moƴƴereji mum keeri waccan ha tijani eɗen moƴƴini e Allah jikke kala men gurɗo ɗo haruti e joomum nanɗo hollirani yalti e ko wona ko inchallah haaji koye jaam fayi inchallahu taala eɗen moƴƴini Allah on jikke kono so joomum darima e wurdude ko wurno ɗo ko sikki ala on koye jihadi woni on koye jihadi woni ɗum ko nafaade makko wonde wonɗon nden nafoore noon ya lokka nden fof ɓe goto men fof keɓe nden nafoore bakala moƴƴi mum bakala sallallahu alaihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Allah no feewi ewa so en ɓenni gaten ga seɗɗe banggue jangde nde jettore goɗɗo kadi mo jettete hen bandiraɓe no ceerno wi en joni ni ene ceerno Ahmad Hammadi wino ni haala maɓɓe fof ne a yeehi wiide en yen ɓeydo tinnade jangde yen ɓeydo himmirde jangde nde ne gasa en ɓooyi yaade en jiilo bangoɗo gotel duɗe kewɗe nan ɗo ñifayde tan woni joomumen mbawa yebde jangguinowo ala koɓe natti hebde jangguinowo he koɓe cohlino ko o jangguinta ko limti hijja e mbawi limti hijja gasi ɓe keɓtidiriɓe goppi ko heewi hen kono ɗum liɓi ɗumen ko heewi hen mi yiya foof de kono ko heewi hen ɗum liɓi ɗumen so joni ñan ko hesta tan ne ɓeydo ñan fof ne wawno joomumen ɓeyda
adil men gonde cagal wuro de don saafo ne gasa be jokki hisbi kambe be jokki saafo ko yende jokki goma cadel ne godi bangiji fof kono non sey cadel bedi tan anne a yurita jeewa yaadu mandu holno way ne gasa woni hen ko woni e yimbe ne gasa woni hen ko woni e ma an so jom yurdi hen maayi anda telde keedi on saa dum ete safret dum sabino gomo jangde yurnti ƴeewi cadel de miiji ronkata wonko ne bangi men enen gomu ngu jotti yurnti ƴeewi hon lelnirta programme mo ganda ne wawi safrude cadele keddo aga bangede on saha gomu ngu lelni on ɗon programme tambar haalnuɗo joni wonde ko jangete ko so tawi rewi so jeyna rewi hen haytima ne wawi Allah moƴƴere mum tawde heeɓi tolno bac Sénégal ha so wa français kam ko suko jangata ko jom jangata ha wawa jogotolno bac o ta kanko heeɓi ɗum kadi taw heɓori kadi diina makko o andori diina o andi ko foti andude banggue adna makko ha foti heɓde bac e ɗum so tawi jomum ne wawi yaade waɗa formation français ha seholi hitande duuɓi ɗiɗi ne wawi wadde concours heɓa bac muɗum e français rokkata wonde ɗum no wona ɗum himmani en noon bac wona ɗum himmani en gandangal himmani en saabu ceerno meeɗi wiide bac ko bakkade ne oori yaha bakkade loriya bakkade ne oori yaha so no ceerno ndege en poddaki bac ko baraji ne oori yaha jiɗɗo na bakkade ne oori yaha ndeke gandangal no en cohli ɗum wuuro ngo en namdi ɗum enen jahata en namdi ceerno wino radiallahu taala anhu ceerno mbaɗa en ɓeeɗo jano ceerno Mansour Baro Mbour radiallahu taala anhu ɓe kollimo hunde defte meɗen o welti hen o wiɓe ceerno wino kala Madina sohli maska Madina gaddan ɗum Madina kala Madina sohli maska Madina gaddan ɗum Madina o wi kanko wonno maska Madina miijitande so tawi tawde ko noon ete en gandi ko noon eɗen jiina kay ko noon woori goto men kala ko darani Allah waɗa hen ballal kawnigal e bangueji fof noon a yaggoto hen mo janggani immano hunde tan waɗa hen gueɗe ganduɗa ko jangguɓe towɓe miijete ne mbawi wadde noon nde ko barke Allah e yimɓe e dow ceerno woni hen nden noon jangde nde mbatten hakkillaji men no fewi eɗen cohli hen jangguinen sukaɓe men ɓe no fewi ɓe jangga Qur'an ɓe janggora kadi goɗɗum ɗum hande ɗum nanɗo e wuuro he duɗi nanɗo ganduɗa jangguina Qur'an jangguinora fraise woni haaju o ko jangde Qur'an o e diina o kono janggirde français de ko hen jeeya sabu koye ɗum wuura hande sen cohli docteur eɓe ma jangguɓe ete en cohli docteur eɓe sen cohli ingénieur uji banggue ndema ma jangguɓe ete en cohli ingénieur uji banggue ndema sen cohli hay safade jawdi ala ko haali kam ko heddi fof ma wona jangguɓe ete en cohli hen fof eɗen jogui en cohli hen no fewi bon kala fannu nafowo banggue ganda en cohli hen kadi ji ceerno radiallahu taala an kañumne ne darno e nden darde hay so darna yimɓe janggo français gande ɗe kam darde yimɓe keɓe ɗumen eɗen gandi kala garnoɗo ɗo jeeyi gandal wawi wonko wawi o jawata joom yahata Madinaji wawan ɗum nayi janggiri maadi nayi janggiri tefgo wone gueɗe kewɗe hen heɓe janggiri neɗɗo aɗo maha tan o yi joomum yahata mamadina janggi mo ha mbawa ngal meccande joomum fuɗɗo hoode o waɗi noon ko heewi ɗo ɗum ko jingande en ɗum noon ko bindanɗo kadi haajumande enen sukaɓe ko en janggo hen yen janggo e ɗum janggen mecce tigui rigui mbawen janggen ɗemɗe ɗe yento jangde Qur'an nde mbawen ko nafoore meɗen woni hen inchallahu taala beele janggo Allah moƴƴere mum kala ko sohlaɗo taw enen ɓanta koye meɗen wona en cohla en pota woɓɓe ha gara so wiyama joni alay saago école aji mbaɗeɗo saabu enen janggata école aroɓe ma ene janggi ɓiɓɓe école aji nden école aji mbaɗɗo beele aroɓe so gari liggotoɓe hôpital uji liggotoɓe naggam
ma ɓiɓɓe mo janga école de ɓe ñaw te ceerno mawɗo koko sali école e gandal men enen fof so te mbayni ñafima ceerno école ɗo jangde français ɓolo jangita ɓuran e ñafima ceerno ɗum ceerno sali ceerno añani français kanko yimɓe ceerno jang français sinani français wiyata jang o ko ɓiiko wiyata jang français o añani français o añani gandal ceerno naggue gandal o ani ko ɓiɗɗo jangine français ɓolo janginaka ɓuran ɗum noon julɗo fof tan ɗum yidde ene fof tan ɗum yidde ɗum kala men baɗɗum jafima ceerno hande ɓiɓɓe madinaɓe noon ɗo jangga no wiyete temante en sar kubba en ga fof ɗo ha Ziguinchor ɗon ha Tamba fof ɓe woni ɗo jangga hen ɓeɓe jangga toon ɓuran ɓe janggata toon ɓuran école ɓe janggata toon ɗum ko jamfade ceerno yalla heɓɓir nden duɗi men gonɗo janguinoje ɓurana ɓay jiɗa ɓe ko janggo français yo janggo ɓurana janggoto français tan ko ƴettaɓe nawte ɓe ganda français ɓol jangata ɓuran andata ɓuran e te ɗum ɓuuri wonde musiba ɓuuri huɓinade sona Allah heɓɓiri holɗum ɓinguel jibinaɗo ne janggoyɗani arta anda Madina sabu guila heɓani hakkille no fewi wota yarta ngel janggoy hono ngel wonata ɗo asade alet woni ko fijirde maggel ko heddi ko fof subaka so fini ngel nawama toon jamma so ari ɗanade ha weta anda Madina o wonɗo ha daña befe makko walla nde ɓenna fawir ngara walla ɓen bengol o ɓen ha yehte université est ce que beele on andi Madina o anda Madina ete ko ɗo jibina ɗo mo wiyete o janggoy tan ha wawa gandal arta ko toon ɗum o jangi ɗum o nehi ɗum o woni so ari ko Madinaji o addi ko hol biyamo a jeeha ɗo walla hol biyamo an wonani jinnaɓe makko ɗo woni fof makko ɗo woni ɓen so gari ɗo pitta ko yeherno ko fof eɗen kujeji ala mbawɗo hen waɗi moƴƴi ndentenen taw ko enen pirti jiɗɗo men ko ceerno moɗo wonno ɗo yo Allah ren no moƴƴi ndentenen sukaɓe men jangguinenɓe ɗo ɓe jangga Qur'an ɓe janggora hen français mo jiɗɗo ɓe jangga o kañum jangga français ɓole jangata Qur'an ɗum neɗɗo fof foti rentade ɗum neɗɗo fof foti rentade surtout madinaɓe ɗen poti rentade ɗum ko jarabe ɗum kuɓɓinide no fewi yo Allah danden e o jarabe yo Allah heɓɓiri Allah ren ceerno salaki yimɓe jangga français ɗo e wuuri o salaki ɗum kono yimɓe jangga Qur'an gardini Qur'an no pawata hen goɗɗum ete ɗum woni dañal ma ɗum woni dañal ɓiyo so andinoma ko andi aduna makko e moƴƴi ɗum ko dartete janggo e jaam sa laaɗi sukaɓe ɓe jangi ɓe mbawi diine o no moƴƴi ɓe mbawi français no moƴƴi ɓe dañi diplôme aji towɗi janggo ɓe goni ministére uji walla ɓe goni député ji walla ɓe goni président république mawo koɓe jaɓani jomum andina mum kay mawo ko jaɓani wadde ɗo e leydi he mawo ko adde jomiraɗo ko ala hen so tawi ɓen keewi assemblée mawo ko arta ɓe mbiyete ala ɓe gota compte ɓe mbiya ala ɓe ala hen eyyi kono soɓe ganda diine haydara e mbawi wadde hunde fof ɓenna so ɓenni arta koye meɗen saabu ko assemblée men wata jaɓa so jaɓama toon enen ko assemblée ñaawi en fof en ñawoto hen nden sukaɓe men ɓe so gandi diine o tigui rigui gandi aduna o tigui rigui ɗum ko balle men enen kono so en dunniɓe diine he en bonni fof waɗi ɗum ɗo yimɓe fof ala saago darta en hen goto men fof yo won kaalo yon pindinowo yo won jertinowo andina yimɓe yo tinna jangga ɗimme Qur'an ko goɗɗum fawto hen Qur'an e sakko goɗɗum fawo hen so Qur'an sakkima moƴƴere sakkima ko fayi hen fof ne wawi naworde kono so bonni ɓolo sakkima holto moƴƴere ɓoyto hen kadi yo Allah heɓɓiri Allah ren ɗum ɗo ne moƴƴi yimɓe battinde hen hakkillaji ballodira hen cara miijo ngo goto fof yetto goto fof ni fof paama ganda jaara ko mawɗum hande Allah holli en so en darima Allah wallu en e bangeji fof noon so bange fagul bange finance en ji Allah addi Haji Abdoulaye Wally Ndiaye ko waɗɗo ko ne heewi no fewi rene jiiɗi Haji Abou Ndiaye oɗo ɓe foti jumaji mo heeɗe jehitande wotere ñande o haaloyi 2 milliards et quelque waɗi ɗum ɗo e jehitande milliard ɗiɗi pawɗi e jehitande wotere ɗo goto waɗi ɗum ko cakani so tawi en darima jangde e gonga ma walla jangde yaara yeeso walla en jangde yaaha kala ko namdi banque finance o wawi wadde alnama tedde haydara kono so en goppi
so tawi goɗɗum kewoyi hen ko ganduɗa yiɗɗo ceerno yiiɗa ko enen mbaɗi no watti darɗen hen foof darɗen enen foof sukaɓe ne janggiri jangde tigui rigui ɓe mbawa ɓuurani mabɓe ɓe mbawa diine mabɓe ɓe mbawa aduna mabɓe foof ɓe daña yo Allah enen e moƴƴere mum yo Allah ɓeyde hen nawiya ɓeyde hen kawrinaɓe ɓeyde hen denke sutura yo Allah waɗe hawrinaɓe Allah e moƴƴere mum yo Allah dandu en ceerno mo wiyata ko yo Allah dandu en kalnoma de janggo kawre makko lahara wi jaam kaari ko an jam fi kam e Madina Gounass yo Allah dandu en ɗum janggo lahara sen kadi yata ko hayyo yata ɗum hakkude men makko yata ko hayyo on hakkude makko kono amma ko an jam fi kam yo Allah dandu en ɗum ñandorgal Allah jarama on jallo en jam fof min bini mon haal e kono yo Allah moƴƴere ɓenniya e ndenka allahumma salli ala sayyidina alayhi wa sallam lillahi darul qawmi hayre dañi ɓural rokkede arif Zeynuddin Muhammada dokkaɗo tawfiqal ilahi ne semmina pociɗo ñiiɓi e sunna Zeynu Muhammada ko qiblatan lissalikina wa hadrata